acca nan ɗon bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓoɓe ayaw habride Pindi TV ko salminde mon e juurade mon kono kadi e weltanade mon kala saaha on paami ɗum tigui émission mon gandal ceerno Modou Aidara ta ɗum nelaɗo ceerno ganduɗo ko arata kaalo ko iwata kono ko ceerno soyne yiide e yette jabɓe e hoto yewne on paami émission o foof koye fijirde e jaleɗe kono hade nden ko salminde Touba Tiwawon Madina Gounass Madina Baye en calmini gala Cheikh Oumarul Fouti kono en calmini kala to kilifa dina wawi wonde guila Fouta tan ha ɓundo en calmini en juurima en beltanima kono en calmini kala dawoɗo e galle he guila dow tan ha less kono hande ko spécial gandal ceerno Modou hande haala ka hewata hande en jettat jarnen sen paari jehen directement e ko ganduɗa ko surprise mo ganduɗa ko enen mbaɗen ɗum leñol ngol kono ko enen mbaɗen ɗum yeeɓiyankoɓe gandal ceerno Modou Aidara tanum nelaɗo par ce que oɗon gandi komin ummiɓe programme mawɗo woni anniversaire hakkude Kalidou Diadj gorko Madina Diadj ɓe ceerno Modou Aidara tanum nelaɗo duuɓi nogas joyi cehilagal hakkude mabɓe fulɓe foof gari nooti kala to pullo woni ari nootima ɓe mbawa arde ɓe kadi gari ay ha joni ceerno Modou nani heeɓa appel aji ɗi ganduɗa ko appel aji caggal leydi kono anniversaire o ha joni gasani ɗum tawi hande komin arɓe tan pour 6 minutes min mbaɗa remercier ɓe min jiiɗi wadde remercier kono won neɗɗo goto momin jiiɗi wadde hande décoré en direct e nder plateau he ɗum ko yesso seeɗa wonata waɗami tota ceerno Modou o salmina o yetta o jarna ɓe o yiiɗi yettude tan mbaɗen directement e ko ganduɗa ko surprise mo ganduɗa minen mbaɗen ɗum yeeɓoyankoɓe gandal ceerno Modou par ce que oɗo 2024 ko surprise goɗɗo e facette goɗɗo gandal ceerno Modou arata inchallahu rabbi waɗa ceerno a salminama Kalidou a salmitama a juurama weltanama en calmini kala daaro émission men mawɗo gandal ceerno Modou meilleure émission ɗum kam kala belaɗo e mettaɗo Allah waɗi ɗum sinno koko nometeno 2023 meilleure émission Kalidou a totta trophée ma nen ɗo fayi en keɓani trophée ay ko ɗon tolniɗen taw en suwa taw wadde ɗum enen te min fuɗɗu ɗum inchallah en naate hitande yo Allah waɗi ɗum hitande ɓuurat surtout amin yo Allah waɗi ɗum hitande jaam duwanɗen kadi sankiɓe yo Allah yurmo yafoɓe wonɓe kasoɓe mbaɗani haydara yo Allah yaltin warɓe yimɓe ɓe noon wawi en calmini ceerno men Sérif Matar Ba en calmini Madina Gounass naɓe en calmini wonɓe e nder leydi en calmini wonɓe caggal leydi kala daaro gandal ceerno Modou Kalidou mi salminima a fuɗɗirima e wutte kesso noon ɗo rewi ɗo ko sehil men Souleymane Marsa Asalem machallah wuttema yooɗi kono ceerno gandal ceerno Modou 2024 fuɗɗaki taw hana ndewno ɗo tan salmide e yettude e jarnude arnoɓe e anniversaire men o kono ceerno en jetti kala dawoɗo e galle en jetti kadi Ba Abou Diop Abou Samba Diop o webni men Amadou Moussa Anen kala tan dawoɗo jibi enveloppe en kala dawo e galle kamɓe ɓe gaari e jamma men ɓe garani men te ceerno kewna yimɓe noto weeɓani kono wonɓe ganduɗa ɓe garani ɓe neldani ɓe noddani ɗum yoɗani eyyi Kalidou ko wiyete ko kam nangue fuɗo nangue jogorɗo fuɗɗo ala ko wawi ɗum hadde fuɗde en jetti arɓe ɓe en jettiɓe arani ɓe ha paari ɓe noddi men ɓe garani ɓe noddani ɓe noon ɓen kam mi wawa haaldude e mabɓe ndax mi anda ko nanguiɓe mi anda wona nda mi meeɗi ɗum ɗo wiide Kalidou neɗɗo hoto yawon ɗum tati makko ñalaw makko jigna makko ceerno makko hoto yawonmo ɗum min ɗum noon kala jawonɗo kam ɗum mi yawma e kala ko mbawɗa wonde aduna noon min sa yawni kam ñalawma a yawni kam jignabam a yawni kam ceernam mi yawma en calmini arɓe ɓe noon en juurima arɓe ɓe wallahi mention spéciale Pindi TV naɓe vraiment en jiinoɓe nanguire ñalawma ha ñalawma o hande réussir mo waɗi o mbaɗa wawi wiide kamɓe hen ɓe jeeya kamɓe mbimen télé Pindi TV nan ɗon ko télé men kala ko beele ɗon eyyi ɗo kam ko télé men en jelti kadi partenaire uji men wallahi en jelti KGS Mamoudou Sy KGS kanko e suddiɓe makko en jettiɓe nda Kalidou on wawno noddu tan way ko taƴɗo biye kanko e joom suudu makko ɓe gommi caggal leydi ɓe gaari vraiment pour hawride e ñalawma waɗa KGS mention spécial kadi sehilma Elage Abou Ndiaye on kam ko almudam ko sehilam Allah waddi men Abou Ndiaye yo Allah jokku balɗe makko kono no mbirami ɗum ni Kalidou yo Allah jokku balɗe makko ayi Kalidou neɗɗo moƴƴo duwonte saka bonɗo duwente saka moƴƴo noon Kalidou kaldan go ɗo a yiya ɗo neɗɗo bonɗo no duwone mo waɗano haydara duwanama saka bonɗo saka bonɗo yo Allah jokku balɗe makko ko liggonto ko leñol ngol e ko liggonto ko haalpulare e ko liggonto ko média ji yo Allah wallum te neɗɗo jankiniɗo Abou Ndiaye wona kan haalte wona kan haalte en jetti kadi Magic Forage monsieur Ibrahima Anne yettama neɗɗo jiɗɗo pulagu jiɗɗo kadi baɗɗo dariɗo e lawol réussir ay Kalidou ay neɗɗo so wone lawol joguima projet ji makko taw an aɗa yiɗimo wallude a wallan wallumo e projet ji makko wallumo e projet ji makko ko neɗɗo moƴƴo
neɗɗo tedduɗo yo Allah jokku golle ma andona Ibrahima an Magic Forage ƴeew o wi kam 5 minutes o timmi kono ceerno jetten tan monsieur Soul Kébé toon to États-Unis Salif Sarr artiste chanteur toon to États-Unis en jettimo no fewi Kalidou Salif Sarr mi haalate makko kono ceerno temps o gasi ala mi haalate makko acca a nani Kalidou aɗa andi hannde wonɓe ganduɗa an a yekkiti téléphone ma nodduɗaɓe mbiɗaɓe kat ñalawma kaƴa emin mbaɗa feete ɗum ɗoɓe ɓe noddanima no yiyanima nanani Salif Sarr a noddani ɗum publicité ji o yii Kalidou ko ɗum woni nafoore publicité oui vraiment ɗo a yiyat neɗɗo fof jooɗo wiya no yo Kalidou noddam yo Kalidou noddam walla yo ceerno mon noddam yo ceerno mon noddam kono publicité natti wadde nafoore machallah Salif Sarr publicité o yii yekkiti téléphone makko noddi ha pari waɗani men vidéo baɗɗo fayida junngo makko keɗaɗe machallah en jettimo no fewi en jetti kadi Issa Aw toon to Bénin ceerno Bocar en calmini ɗum Amadou Dessan Émile Dia ummi ko ha France ndeysan ara en calmini Demba Diath BCO accessoire en calminimo Cheikh Ndaw toon to PDG Ndaw Peinture toon to Libreville en calminimo sehil men Baydi Nongo Yakinna Gueye Basir toon to France en calmini Basir Niang Boguel Padois o jeeya kanko no wiyeteno kadi sehil ma o e gonɗo États-Unis annene Baro Soumari kam fof e calminama Doro Congan en Eva Ndiaye en Bébé Aïssa en Mayram Sy en ceerno eɓe kewi dal ceerno Amadou en ceerno Louti en ceerno Ibnu Diallo en déplacement mbo waɗi o ari e ñalawma eɓe kewi dal e kala parrain e kala marraine momin kalani emin jarlo emin jaafo temps o raɓɓiɗi tan kono ceerno wonmo jinnomi hannde mbaɗanmo décoré ɗo e Pini TV woni neɗɗo mo ganduɗa ko neɗɗo moƴƴo Pini TV naaɓe guila dow ha less kamɓe foof mbaɗatamo remercier e hitande kesse hesere nde en jii enen noon nanguiri men kanko kewmi wiide halif général kullu monteur on woni Elage Ali Fall almudo Serigne Saliou Mbaki mi wimo yowlo so Serigne waxon li hadatel ujori walma Saliou biteyi wa jesbi way inni Saliou ñun ñoo la bëggal suñu bopp Ali Fall mention spéciale à toi kala gardo ɗo e galle aɗa Ali Fall ko neɗɗo moƴƴo o tikkata o sekata onon yeeɓoɓe gandal ceerno Modi so gandal ceerno Modi weeli so gandal ceerno Modi yooɗi montage uji jiya toon min kaala hunde tan on ɗon image ara ko Ali Fall waɗata ɗum te omo yankini kala heure mum nodduɗama o wima indi ma defarallo ko te o nannutako hen hay mbuɗo wadde gila tan dow to baba Abou Samba Diop ha less tan min ɓurɗo hen famdude ñu ngi lay wax mention spéciale Elage Ali Fall man ak ceerno Modi nak ñoo lay décoré surtout Pindi TV min ngala goɗɗum komin mbawma tottude so wona min mbaɗanma oɗo cadre photo joddo jiibi enveloppe ƴettanama ɗum o woni Elage Ali Fall bandiraɓe sehilaɓe halif général kullu monteur min waɗanimo le king monteur min bindiɗo Kalidou e ceerno Modi remercie Ali Fall halif général kullu monteur ko minen mbaɗatma ɗum Ali Fall yo Allah jurnu balɗe ma neɗɗo jabɗo liggade neɗɗo eyyi mo wona hasiɗo eyyi wala probléme ne wala probléme o wona hasiɗo omo jaaɓi liggade o woni Ali Fall kala ko yoodi e Pindi TV e montage kala ko jiiɗon ko yoodi hen tan ko oɗo waɗi ɗum wadde minen wonɓe yesso ɓe komin mottilat tan ko kanko waɗi ɗum Elage Ali Fall ñu ngi lay sant di la gërëm emin mbima mention spéciale à toi kono bandiraɓe woto mbaɗe woto jeehe joni min nannanon moon ko ganduɗa ko minen parani ɗum téléspectateur uji gandal ceerno Modi Aidara woni documentaire hakkunde men min e ceerno Modi gila Haydara wona Haydara won image uji ɗi jiiyo toon woto jaale paame tan ko noon tan ko avant wonno ha après ha panna kono ko yettude Allah ononne on jarama min beltanima mon no fewi Djibi Dia so moƴƴi jehen rési ha ñande wonde inchallah ɗo e Pini TV merci beaucoup ceerno Dikel Jaaji wi kanko gorko mo ko fiyatmo jamma ɗi fiye ñalawma wi ñalawma kam so fimo piggal ko famdi mo fimo laabi sappo mate ba anani mo fimo o fiyat tan piggal tan kam ɓuura jaar o ɓuura jaar debbo no fiye an debbo ala ko miiñira sona jittu sowrore fiye aɗan ɗum yooɗani ko wanno koye suka debbo taw ko Allah wurtinuno ko piggal yo sowroye mbab hum won piggal ganduɗa koye mbabba tan heeƴi debbo kay Mohamed arayat aɓuujot kala to noyimima way wona piggal debbo no fiye kala to noyi manam
bandu debbo fof daake ko tuggi les koyɗe hay dow hoore kala to min naati wonko titta e ɓanndu ma taw ka gorko aɗa jagguɗo hoore nde aɗa waɗa ni ɗum no weli o piyo o suka debbo ɗum yo wonde rafi o battani ala ceen rafi AVC eyyo o yo wanni ganduɗa kono wittima ɗum o firat kanke subaka law o fo ɗum e seedi somo naata yo tom somo yalta yo tom may taƴi o debbo no fiye wadde dikkela nani ceerno Manciono Modou wi omo ñagono gorko ma yo dañe ñaw biyeteɗo AVC kadi andena ma Alicia wallahi sukaɓe jeeloyimi fofat sukaɓe min mimsiti ko jangguinno kam maɗa sukaɓe no wetno sukaɓe deere sukaɓe no keewi probléme surtout ɓi baylos o no yañi solko tan te bamma ko yoɓata tan kadi lewru temeɗiɗi an haala ɗum kadi baylos lebbi tati yoɓanima yeero wi noon a anda ko jaggimo noon a meeɗi ɗum ɗo ɗen min Alicia min kam Allah fayi kam tan ko metti woni kadi ɗen o yeri maari mi tawmo juulo koyam haala yeero te yiɗi 12 puwat tan waaw ijam e bewɗa fini ɗon koyani koye law duga ñanni kam ndiyama e min faɗmini he nanguino jot an kam kaalid an kam ko min yaɓide an walla ko an kaalid o huɓɓini won kam ki kaalid o huɓɓini won kam ki an ko woni deede woni min ñanno bewɗo ndiyam loono kanko resma kaalid resma aɗa fof katta ko deede ɗum ko lootade de kanko resma ayan kaalid bawana kaalid ka jasɗo memami katta ko deede en ni haddude oɗo cogollo ko kaalid ka jas ko gogi o rokkata kam ndiyam mi uftoyo ko ursata mo nosto no heewi nosto ko heewi kaalid sa yiɗi rokkudoma ndiyam resoyi mo addu o layana resta an madde tappaka bom ko mbatta ko an elle tappa guidirama fof ndesi kaalid min ko ñamta ɗo ko aɗa yarata ɗon no muusi kam yoni ƴettu suwo ka jas yuppu suwode a nafata naflata suwoden ɗo ñuppalloɗeɗa oppu jamuru an kadi Allah watta e ma barke de o huɓɓini won kam ki elle gonɗo e kaalid koko mbatta ko mbaɗi kon won ɗon ida han deede kon bul Allah deede min kam mi nattima hoolade Alicia e dar paya kay ɓiye min kaalid huɓɓini won kam ki guiɗiraɓo fof ka joyi hay timmin nde Allah addan Allah addi tawa yaha Ousmane ɓii ko nawɗo ɗum makka o kaalid hecci ɗum tuuɓi ɗiɗi min kam mam maymi hajjoyani min kam so Allah jaaɓi mbaɗen kam kajjugolam koye pari foot woni tana mi gaño pari foot mi hajjoyta sinno taw koye kaalid tan kam mam mayi koyegalam fawaki makka minen ta attaché sentirde ewo kaalid yawu ya maayi an yawur baba ya maayi mimami baba yo taccu keeri ya taccu lakar annen yaltugay anani konngol mbaɗon kono denniraaɓe o est ce que simo taw kode heeɗe mbaɗon kono denniraaɓe baba yawur baba sa heewi ɓeɗelande mi ƴettotoma de ala hay ko noon bonnene yo taccu keeri baba ya taccu lakara mima kaalid ya taccu kenan jara yombal min kaalid so tacci kero ya taccu mayde an sallallah no jaɓi yawu tokoro halde baba ya maayi yawu ay min kam o minamakko min mbawa joddaki sona ɗum ɗon mi fiyatno anani jooɗo keɗoɗa ko kaalami wallahi mo wawi jooɗani taw won karta tan haala te mi sikkani o wonko haala wawi mum ala joni hoppirami ya maayi tokoro ay oɗon ɓewayi walla hen saji miɗoɗo mbaɗa jalo on oɗon jalni tokoro ƴew mi yewni mon noon min ɓuuri laare ay baba mi tan min koddi kanko min pamadir ko noon ayi won yiɗɓe wondude mbawmumen dañani won yiɗɓe kadi wondude ɗiɓɓumen dañani tokara miɗon ya ɓurtude yiɗi ko laaɓa yawur baba yen nguurdu mi sikku tan ya wonɗo yen nguurdu foti fawa ay tokoro ala attention aɗa faami jamanu attention min komi tawaɗo hanki tawa hannde ay ko mbatta ko mbiɗa ko guurta ko raf mi andita jogi ubboɓe peɗelen ɓe mbaɗa heɗoɗe a haala tan tokoro ganda saɗa andi joño arias doño ko sigi ma yo woni an woni min ala enen fof ken hoon tokoro ala murid ala layen yawur yen nguurdu yawur tokoro ay cuugorɗo ni wiye awodo bos abo de poste fota andi ɓe ay kam fof waɗi heɗoɗe koni kono noon ara ɗum ɗon ko meccal e mecce wona ko musique kono oɗon musique pour jiya hen hunde ma tampa te bamma koko yakori e ma
aɗa sa yimo wula tan o durde ma tan wonko tagi holto guiƴe Ablaye woni wona noon liggo kañum jogui galle men guiƴe Moussa holto woni nayi bawum makka ñanden konko ko ɗum ɗon tan saabu ɓen fof ɓuurani ɓe jibinede ɓuurani mo yummiraɗo ɓuurani mo babiraɗo o wi tan ko ya jimmir fulɓe seeɗa ko mbatta ko mimi salaki ɗum kono yo yaade gollal gattiɗowal kalis moɗon golla togoro aɗa golla kono a famat tan gueɗe ɗe no ɓuuri yayde fof ɓuuri moƴƴude kono lelade ha 10 heures fini ha walla lelo 4 heures du matin aɗa ɗum ɗo fof mawɗo sen fawen guiri weɗata togoro ay min joni semori min joni sa yimoɗo fina 10 heures tan andu ko luuɓeki coofe tampinima luuɓeki coofe tan tampinima ɗum tawi moɗo fina 10 heures ɗum nato ya nder ya wurto ko ya mayan ayo nena baba mi yoni mo ya woto way baba Kalin marata ma tagalle na oron ce mo jaaji mo jam tan kay ya ala baba woto way baba ya woy ya mi Kalin oron ce jam ah daga gite man yondir kedi wallahi baba wallahi Kalin gilana nan no bari pedem si kanware marto taw kam mayi daga men yondir kedi Kalin woto way baba Kalin na tagalle na be jam woni ma da bugu gasi bagasi gasi oron ce jam tan kay antara Kalin baba antara oron tan moru Kalin dan ko sadara wayna ay de baba jinnom tan warande mun surprise mer surprise surprise kay ha mo maden kam mom fenno tufam haysino tufam bom jara ka kor komi kordo wona minen sa danno kay jarana do hor kono aɗan tan no nehirɗa kam baba nehirɗa min kam korka kam ko cuusto ɗum gilal law tan wallahi to men humtade nakke onon idi men kejjade ko noon kam idi men farage itto hejjade 2 heures après aga mbaɗa takkusan ma humto sanno jeewi Kalin mbaɗone tampere no farage nan baba ɗo fooji de baba ndeysan babu may ndeysan ne kam liggi tan Kalin ha feerum bo ko mankunoɗo billa miselan de baɗu mum selan barko mawɗo de baɗu mum selan ko noon kay he Kalin ɓuura yodde sak ayi de sa sak mawno yo kono a jarama Kalin no caggal leydi eɓe naɓe celli nokkureji fof mbaɗi eɓe celli ɗo fof hoppiɓe dow jaam eɓe celli duwawma baba eyo banga listiharo nen eyo kanko de gueɗe mum ma peew alhamdulillah so Allah lamɗo jaaɓi e dow noon o wa suɓade wa suware gorkoɗa o wa suɓade gorko gorko garɗo e mum fof yo taw o pari dal pour resede te hoto sugo maw hoto yaw maw hoto yaw ceerno hoto yaw pirto eyyi kanko noon sadaka mum kono woto yaw ceerno manam hayso tawi sennaɓe wonoɓe jangguinoɓe daraji beddaji so woni gardo jiɗɗo mom wawi ɗum ƴettude comme an Kalin kananɗo mbed min kay guila mbimi hoto yaw ceerno mi fawi hen ceerna firtoɓe tel waɓe no ay Kalin ay net so wondemo yiɗanat ɗum eyyi wadde mi faami ceerno wadde heɗomi rek ko on ceerno mbed kay han mbed yo yiilo wonɓe mbed o koye télé woni koye télé ngoni ko gañatta kam ala min kay minen komin namni sadaka mum kam yo yiilo kosam o yiilo banane pomme rene o fewno salade fruit o adna kam adanma ɗum ceerno adna kam somo adda ɗum yo addu ɗum futuro so naati rek somi yari kosam nam so Allah lamɗo jaaɓi ma Allah wat ko yiiɗi ko o wawi ɗum kadi toɗum cukalel adda ko adda cukalel wawa ferkitar roof ya haali gonga ɗum la wawa ferkitar roof no wawi wonde yo addu min kanko e hoore mum yo addu o wawi haali gonga nda won aji potta on tottude professeur o ɗum wadde moƴƴi wadde Fatmata Zahra Sall a nani listihar ma ko ceerno men ceerno Modou wi wadde bandiraɓe tedduɓe yewannoɓe émission wawi miijo hannde gona célibataire Allah wonma tapit a yawa yejjitede a yawadeji Allah hoto téléphone ma wujji so wujjama photo ji ma waɗe supprimé an natti wadde existé wallahi ceerno haali ko te ceerno jangol ngol noon célibataire e jangol ngol te kaaliru ko ɓuuri welde e resde sa woni gorko sa maayi ɗo e lebbi nayyi bal sappo a yejjittaki ndeysan ndax debbo ma ne murni ne hesni Oh. ñande yalti fof hakkillaji gaare ma eyyi ɗo e lebbi nayyi e balɗe sappo wawi célibataire sa maayi bal tati nde jiɗɗa balɗe tati yo taw noon jeunesse o gaari waraka
de ngari anke haala ma natti haale ana natti wadde buzz ngari jenne sindi ngari gi haalde te sala ceerno ɓe jaafo noon mais célibataire souvent so maayi hay genara makko yimɓe kewani yaade juuroyade ganda saɗa ƴewtodi ɗum holon juuroytoma holon jogui on temps kali min mam woppuda walla mi wannimi juuroyo kali ma woppuda walla mi wannimi juuroyo kali sila aɗa woppuno ɓinguel kam ndi yaha toon sa woppuno ala min kam nenam walla ana waɗa saaha maire o jaaha juuroyɗam fewnita yanade kono célibataire hol jaaho sehla babam holo miiɗa arde wino yanade babam miijaki ɗum hande so wonano sukama ko yanande yejjitte haali gonga de kali ɗum koreji ma mawne ko ɓallima ko so ɓoye yejjita yanande ma watton duuɓi tan ƴeewa wonta toon yaade tampat ni tampat haaɓa way kalde taw ko ɓinguel ma ɗo e duuɓi temedere ñande fof yaha juuroyo yanande ma hay célibataire uddaɗo kaso ɓe jaafo yo Allah hat e joom galle uddaɗo kaso wona goto jiiɗa sa sinno ko taw ka joom galle joom suudu ma yahe sernaɓe yiiloyo duwa nawo bottare neɗɗo hawre mum ndetan an to joom galle ma yaltan taw ndetan yo Allah yaltin ɗum ɗin noon duwa uji hoto yaw ɗum ɗin yo yaltinma way célibataire holon duwontuma célibataire moƴƴani mbaɗo no ceerno mon nawat bottare so ɓoyi we mi tampi natta nawde bottare prison ko muusi ko ila koran te kaalid woppu wadde déclaré aɗa wiya en gañaki ceerno kono to holto gañen kaalid ɗum ko woni ɗum ko woni ceerno hay min won ko kemmi hen te kaalidu yo Allah surat mawɗo no daso e tali ayi yo Allah ɓeydu sutura kaalid ceerno yonti goppen jagarta hande yo Allah ɓeydu sutura goppen moto ƴeewen oto ala oto kam sa naati hen sa yi ka anda a waɗat accéléré hay saɗa rewoye agresseur ma rewo makko jawta kono moto aɗa anndi neɗɗo hunde haɗema andude ko safi meeɗa ɗum kaalidu ay min agression mi nanano ɗum walla mi yiya neɗɗo waɗe agressé mi hawra hen cikka wona agressé ji jeehi min mi meeɗa andude ko ɗum woni systéme agresseur ɓe bettete manam toɓe pierre ɗo haɗama hakkille ma artu tawata ɓe mbaɗima koɓe jiɗma wadde ko te kaalidu yo état o wat vin e sécurité o ndam min kaalidu ɗiɗo paakaji koye buuse tan jiyatnomi ɗum wallahi lazim hanki mbaɗa yi paaka min cikka noon waajo ko buuse hanki mo yaani ceerno mon ni lelna e oɗo tali karo ni wiye indil linga yor addu ko joyiɗa kaalidu ay min yettere Allah alhamdulillah nda hande eɗen mbawno wasde jooɗade ɗo walla taw eɗen hôpital walla photo ceerno moɗi ɗakke waɗe rip e settiji noon hande weɗo go fof no wiya an kam ceerno moɗi ɓoyani ko nanmi ɗum ceerno moɗi naggam sanggam ceerno servi ni pourtant hanki tan ɓe ummi ɗo ɓe ɗewɓe kirti ɗewo kirti wallahi a faami neɗɗo yahata koye hoddiro tan ko neɗɗo yahata koye hoddiro Allah way kalid yo état o ɓeydu sécurité Sénégal Mamadou Hamidou De mine ceerno Modi jiiɗi yummo e baaba kanko reweyam eyyi presque ko miñam kadi vraiment nanoɗomi ko miñam nanoɗomi hande so Allah e nelaɗo mi yewti hande min woni mawɗo galle min woni afo galle te kadi ko nanoɗomi kadi ko nanoɗomi vraiment mo tinne yam mo tinne yimɓe galle ɓe mo tinni kadi sukaɓe miiraɓe amen ɓe eyyi vraiment kadi ko waɗata ko kanko e kaalidu vraiment mbaɗa duwanoɓe en no feewi kanko e kaalidu sehilagal maɓɓe ɓooyi guele ɓe goni sukaɓe ha joni ɓe meeɗa sertude ɓe meeɗa habde ɓe meeɗa dugde eyyi ɗum noon son namdima hakkude maɓɓe mami softu hen haalde quoi vraiment kaalidu jaaji e ceerno Modi kamen gandi koɓe jiiɗe aduna maɓɓe yo Allah waɗaɓe ɗum ya barke seykum hat Allah jarama fulɓe Assalamu alaikum gars yi maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen siyaar bu baax a baax waaw pour wax nag ci Kalidou ak Thierno Modi genre dina ma yomb du ma yomb c'est parce que man ak ñoom 25 ans ba léegi ñooy ànd depuis 96 ba léegi ñooy ànd genre nekk nañ nag ñu baax parce que nekk nañ ñu baax nekk nañ ñoo xamante ne nii ñu bëgg Cheikh Ibrahima Niass lañ wax dëgg neex yàlla ñoom ay Haalpulaar lañu man séeréer la mais depuis bi ñu nekkee xale ba léegi ñun ñooy ànd ñoo defandoo théâtre comprendre ba yàlla def lu ko neex ñoom ñu dem focaliser wu si seen pulaar comprendre ñoom ñu focaliser wu ci olof bi ba léegi mais dëgg yàlla ñu ngi leen di encourager di leen ñaanal yàlla
Kalidou nag moom nit ku baax la nit ku baax la wax dëgg yàlla Thierno Mody tamit nit ku baax la parce que Kalidou jabaram bi muy sëy si suñu kër la wàcc comprendre wax dëgg yàlla ñu ngi leen di ñaanal yàlla sàmm leen yàlla defal seen carrière yàlla mottali yéene bi ñu am ci lu ñuulu Haalpulaar bi yàlla mën na ko te da koy def incha allah rabbi gars yi je vous remercie. eyyi Thierno Mody ɓuuri andirede ko Salif Déme woni inde deftere nde mbaɗa jibina Guy Fatou Maïga gorko mo ñumdonde masinotoro wawi inde théâtre mogo woni Thierno Mody Aidara tanum nelaɗo eyyi Kalidou Diathie ko ɗo jibina e Dakar ko ɗo kadi mawni e Dakar kono jeeya ko wuuro wiyetego Madina Diathie wuuro Ceerno Hamdou Rabby Diathie kono fofam kalira ɗum ni guila min goni suka min puɗɗi yadude hani joni way kono ɗum noon ko ɓooyi quoi ɗum saabi anniversaire o eyyi ko noon sa yi min mbaɗi 25 ans d'amitié ko yidde hollude yimɓe ɓe cehilagal ni woodi ha joni te min mbaɗi ko 25 ans d'amitié tan kono emin mbawi ko famille eyyi ko adi foof ko yimɓe jiiɗi hollirde toon cehilagal no fewi kadi emin jiiɗi wadde spectacle ma wat jimri ma wat théâtre kono kadi ma wat décoration ji ɗi ganduɗa mamin mbaɗ ɗum e on ɗon jamma so allahu lamdo e jaɓi eyyi machallah anniversaire o yo en noddi yimɓe foof yooɓe gaare keewal so allahu lamɗo jaaɓi no waɗi surprise uji kewɗi poɗɗi wadde hen te inchallah kadi ma yuɓɓu ma wel ma prestation wat ma musique wat ma fof wat inchallahu rabbi e samedi eyyi anecdote mo mbawmi haalde hakkude me Thierno Mody mi añat somi haali ɗum waɗandi serum Oumou Sall non ɗon joori mi añat somi haali anecdote o Oumou Sall wone e jalɗe mo kono mbawmi hen haalde tan nde afo makko jibintede woni ɓiyi ko Mamadou nde jibintede bojji ɗi o woyi nder hôpital to aɗa andi sa meeɗa yiide bébé a yi afo ma bojji ɗi goyataɗi e waɗa saha o ƴetta bébé o ƴeewa ɗum ha ɓooya kadi o wulla o tukko hen ono anecdote so ari hakkille mboɗo jalaw no fewi Oumou Sall mbasamo toñde noon kono kadi min jetti kadi rewɓe amen no fewi mi yetti kadi joom suudam woni Haby Ndaw Kounda Sandena aram faha borom dukkuman kendo yo kala mo kalduɗa wima Ali Fall ko moƴƴi eyyi dande ko wotere ɗum kalis e tout minen ko ɗum ɓurani amen tottuma ɗum kala mi jiiɗa ɗum ganda Pindi TV tottuma bien choisi la photo aussi merci